اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا. أسلمان شير لي أم ماري شير لي تاتي شير قلبو دي قلب انبيا تايو رج إن كيوال ودي قلب انبيا تايو با إن يوال وأصلح لنا آخرتي التي ودي قلب انبيا تايو بطا. اللهم اجعل خير أمور آخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح وأفسد علمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق علمتنا وولي أمرنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذكر ما ورد في فضلها سورة الكهف وودي كواري دي فضل ما قل درجة ما قل. روى الإمام أحمد عن براء يقول قرأ رجل الكهف وفي داره دابة goddo fere jangier sare mudum suratul kahfi ha sare mako don dabbawa don dari faja'ala tanfur dabbawa go wadi do dogga fa nazara de o lari dume wadi ga doggata fa iza dababatun aw sahaba bana lurde re goddo do maga gad ngasiyat hu hakika mawi dabba man ase wodi ko ngayi kanju wadi ga do dogga. فذكر ذلك للنبي اوي النبي صلى الله عليه وسلم عندك اوي وقتي اول جنگ سوره الكهف فقالوا اقرا فلان وين جنگو فانها السكينه كنجو وني دير تنزل عند القران دو جيبو وقتي دم جنگتا قران او تنزلت للقران ولا بو دير اون جيبو تو غام قران ان عندي دم دو جنگ قران ملائكه ان غرا بيليتو. أخرجاه في صحيحين من حديث شعبة به وهذا الرجل غركمان دو الذي كان يدلوها لتي دون جنگا سورة والدو هو أسيد بن خدير كانيوم اون جنگا نو نياندي من كانيوم واري جامي النبي جون داندا كوي كما تقدم في سورة البقرة بان ان جنگي نو مهر سورة البقرة. روى الإمام أحمد عن أبي الدرداء كجوير أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي جوي من حفظ عشر آيات من أول سورة الكهف أسم من الدجال كومو يريني آيات سبو هر أران سورة الكهف ألا رينا مفتن الدجال. رواه مسلم وأبو داود والنسائي والترمذي من حديث قتادة به ولفظ للترمذي أما لفظ قدلين هادو لفظ الترمذي ابن كثير ودي هادو وي نوي لفظ من دي دينو ترمزي من حفظ ثلاث آيات من أول الكهف كان يمكن ني أون أوي أو كوم يريني آية تتي هير أران سورة الكهف. وقال حسن صحيح أوي حديث أول من شاهين قول. روى الإمام أحمد عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم إمام أحمد في اللكي كويبا هير أبو الدرداء قال أوي من قرأ عشر أواخر من سورة الكهف كوم يجنجي aya je sappo he ragare suratul kahf usima min fitnatid dajjal o renete do fitnatid dajjal. rawahu muslim golbo muslim fillingol aidan wan nasa'i min hadisi qatada tabihi wa lafzu lin nasa'i amma lafzu kam nasa'i mari hado man qara ashara ayatin min al kahf nasa'i boni ni fillori fa zakarahu o inni dum kadi wa ahraj al hakim fi mustadraki hakim bo waddi her mustadrak mudum عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من قرأ سورة الكهف كومو جنج سورة الكهف في يوم الجمعة هر نياندي جمعة أباء له من النور أم يينانا مفاقو أنورا ما بين الجمعتين دقا جمعة ريد وها جمعة ريد أو تو جنج سورة الكهف تو يدي ها ساري تو يدي ها جولور دي نهباني مفو دقا فجر جمعة ريد ها رقر مولو وني اندوني. ثم قال لي هذا الحديث صحيح اسناد لم يخرج واتو حاكم وي حديث من قول شاهين قول اما بخاري بمسلم مرتناين قول
o amma gol don mari darja bana darja hadiseji dume hadiseji Buhari be Muslim. Naam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. قد تقدم في أول التفسير en artino en jangi her aran tafsir o kati en jangan no jido annahu ta'ala yahmadu nafsahu almuqaddasa jomirawo don yetta hore mud ngam kanko woni gettinido yettore fu harma ko huceta inda fawatihil umur wa hawatimha o alla do yetta wato nafsu mako latido cenido wakati mabbitit go hunde e wakati fere wakati timmin go hunde fa innahu almahmud ala kulli halin jawmirawo kanko woni gettaado her kala yake fu walahu alhamdu fil ula wal akhirah jawmirawo kanko on mari yettore her aran e ragare fu wali hadha hamida nafsuhu ala inzalihi kitabihi alaziz ala rasulihi alkarim muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi kanju wadi jawmirawo odoro o senni hore mako o yetti hore mako dow jippin ko o jippini deftere ndedo latinde deftere teddunde kanyum woni qur'anu o jippini de bo dow nelado latido teddudo kanyum woni muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa innahu a'zamu ni'matan an'amaha allah ala ahli al-ard qur'anu do kanyum burata mawnugo nema ko alla nemini do bibbe lesdi fu wala nema burata yo nema qur'an إذ أخرج به من الظلمات إلى النور إذ أخرجهم به الله ورتني بآدم بقرآن من الظلمات دغنيبه وياري به إلى النور فاغو اي النور كان يوني دين سلاما كان يوني إيمانك حيث جعله كتابا مستقيما لا إيوج فيه وكان جومرا وادينده كيردوم دفتره بوچينده ولا وراغو فو ونانيده ولا زينغا ولا ميلاغو بل يهدي إلى صراط مستقيم واضحا بينا bal ndedo handita lawol bochingol labgol naziran kayreman do de waggidi no relil kafirina heferbe ko mo yeddi jawmirawo anda yangada do rena dum bashiran de seynore mu'mini en ko mo nuddini allah aljanna do rena dum wali hadha qala ta'ala kanjum jawmirawi walam yaj'al lahu iwaja jawmirawo wada nayde wurago laysa mu'awajan nade wurinde kayrende bochinde bana bi'atin ihdina sirat al-mustaqim zirat mana zirat hal arabiya do lawol pechingol potidingol wala lugere wala tounde enon non bo gol don bo direct de latti zirat do latti teddum kanjum dum wayliti dum warti sirat ni on woni ihdina sirat al-mustaqim ya allah tabitin min do lawol bochingol e qur'anu kayre den handi si tabi be adama de yara dum her lawol gol do do allah tabitin en do magol laysa muawajan kan gol wato biiden yo qur'anu do de wala milago wala mailan bal qayyiman de bochinde mustaqiman de darodinde liyunzira ba'san shadidan min ladunhu allah jippine qur'anu do annabijo men muhammad sallallahu alaihi wasallama ngam o waggidina yimbe o hulnira yimbe yangada latido nawnaado milladunhu daga mako kanko jawmirawo liyunzira bihi ngam dum waggidinira be mare alladhina lam yu'minu bihi ko moy munudinai qur'anu uqubatan fid dunya yangada do rena mo her dunya wa fil akhirati nonnen ilahi rabbo
ويبشر المؤمنين ادم سينا مؤمنين الذين صدقوا كم بين غوندين به ايمانهم بالعمل الصالح بيدومي به غوندري ايمانكو غدو تا اووي امينودني مينودني نون وودي يم به بياتا يو مين ايمانكو امبا ايمانكو جبريل كانكو اونودني سوهي كم بين به بياتا كانكو دو او مسلمان نون براتيكان دوم يم به مان ولا مسلمان نون براتيكان اما ا براتيكان اما ا نون براتيكان اسلاما دو دوم كوغال دي النبي جومن صلى الله عليه وسلم جبريل ورنو جاميمو dume woni imanaku dume o fasiri dum do dume do kugal o ni on o fasiri imanaku kam do nuddingo o an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadr do do kanju woni iman de o jamimo dume woni islam islam bo o wimo yo nuddina allah chumoda kijja ngada dume gokka zakka do patto atay dum kugal to dum woni islama ko wete islama kugal o goddo on o wi ayo o juldo ni o huwata kam na o juldo man tan o wi'a o gam to en lorake gam bi parmaji di kuratake sebe andal goddo nuddin go allah do sen janga na be bi awwalu wajibin aran woni gajibi wajibi do bi adama tasheehul iman labbin go imanaku dume woni labbin go imanaku anda allah do andira dum andal lamgal o na bana nan goni non do lawol hala allah be andata dum do lawol sey ngara njodo da nana anda lab dum anda ko nda ko nuddinda o no julo be jame dum en nuddinda bi anda Allah man do andiramo be adilla a andamo labdum a gondina der berdema en non annabi an nuddina annabo en fu non non malaika en fu Allah jippindo malaika en man bobe do mari kude mabbe o bana jibril o nelidum bana israfil bana beben komo fu be kugal mudum o do man do goddo nuddina dum ha berde mudum ta jogoro dum be dume be seko o e bino den nuddina bo defte Allah fu de fumaje bawodon no mbiiden yo nuddina nyalawmare ragarere kayre man bawodon dume goddo nuddina be hoddirore jawmirawo khairu be sharrufu do man do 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 dum jabata hermajum seko ko moyto o seki hermajum o anda yo kay dina mako wala edari o ni on woni kanjum mu'mini en do wayubashshirul mu'minin allawi qur'anu do de wari do ngam dum seynira mu'mini en dume alladhina saddaqu imanahum bil amali salih gondin be imanaku mabbe be kugal latingal bongal biiden yo goddo on to waji o wiyo o don mari imanaku o huwata o anda yo kanko man do na wala yo dari do be do latibe gondin be jawmirawo subhanahu wa ta'ala lori kuwi kure bodde o andina be anna lahum ajran hasana wodani be genari bondi mathubatan min indallah min indilla wodani be genari daga jawmirawo makithina be jodi be her aljannaji man abadan hafori ay fi thawabi mer der genari ji mabbe wa huwa aljannatu kany woni aljanna khalidun fi be khalidun fi goddo man o dumoto her aljanna man abadan hafori daiman o dumoto la zawala lahu tastago wala namo wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa yunzir alladhina qalu ittakhadha allahu walada ngam dum hulnira ben wiibe yo alla jogitake bingel o wiibe yo alla dum mari bingel do dum waggidina be dum andina be yo yangada do rena be kongudi mabbe di be biiman to be lortaki to be tubay a to tubi o tawan jawmirawo jafo alma'niyuna bi hadhihi alaya kunufa be ayaka kullu man qala hadha ko moy wi alla dum mari bingel kanangidum ayi ummatin min al-umam ko ndeye ummatore fago e ummatoje wa in kana nuzulaha min ajali al-mushrikin al-arab ko ngam dalila ayaka haka jippo kam ngam heferbe arab kambe ben bi'ata yo alla dum mari bikkon ndehon malaiken dum dum bibbe alla rewbe dow mabbe dum wolani amma dum nangi fu kala mo wi alla dum mari bingel fu ayaman kanangidum lamma qalu be bi nahnu na'budu al-malaika be bi kambe be don ndewa malaiken wa hum banatullah malaikeen bonum bibbe alla rewbe o jawmirawi malahum bihi min ilm be ngala andal dow maaju moywibe alla do mari bikkon o moywibe alla bikkon mum dehon moywibe bo be dewa malaikeen tati fu o ayibe do ayibe e do ayibe goman be bi alla do mari bikkon go do didabol maaju be bi bikkon man ko dehon didi o kambe kam bibbe worbe be ngidi amma alla kam e gokki dum dume robe kanjum jawmirawi tilka idan qismatu diza tia watu chendigu do wodi to nyangi hermagu o wodi chendigu man wodi to nyangi hermagu bawdon bo fa innay be bi be dewi malaiken man o jawmirawi malahum bihi wala nabe be ko be bi do min ilmin ibgu andal
bihadha al-iftira be fewrende be peydo wal ifku e fewrende do wala li abaihim wala babirabe mabbe kambe be gala andal dow majum babirabe mabbe fuddube dum be ngari be tokki bo kanyen bo gala andal dow hala majum li aslafihim artube be kaburat kalimatan halli kalima wal takhruju min afwahihim wurtoto her kondude mabbe o kalimaaji gurtotodi her hunduko mabbe be bi Allah dum mari bingel do kay dum kalimawol kallungol o laysa laha mustanad siwa qawlihim be gala hujja dow majum dum kongudi mabbe tan be biya wala dalila alaiha wala dalil be mari her majum illa kadhibuhum sey fewre mabbe wali hadha qala jalla wa ala kanjum jawmirawi in yaquluna illa kadhiba jawmirawi wala ko be biyata fu sey fewre mpewe tan wa qad zakara muhammad ibn ishaq waddi her deftere mum sababu nuzuli hadhihi al-ayati al-karima sababu jippago aya kado faqalu ma mulakhasuhu waddi nda mulakhas majum an ibn abbas qala wi ba asaguraysun nadra ibn haritha wa ubat ibn abi mu'ayt ila ahbar yahud bil madina o uraysun ko en beneli nadra bi haritha wa ubat bi abi mu'ayt beneli be fa do modi be yahuda en andi yahuda nane ma don ha madina Madina nane ma dum aus be hasrat woni yahuda woni madina aus be hasrat en do kambe ben woni ototon en madina kambe kam dum arab en amma yahude en bodo gasera sera majum bani bana banu nadir en o en do yahude en majum kambe be sera sera madina do fu dum kambe o fagalu lahum be mari patule kadi ha der madina man de latti yimbe makka kam nane ma kambe kam dum kaybe de wata wala deftere be jogi lamde kanjum de annabijo wari wi be o annabijo Allah nelimo do mabbe sey don be biyo ha hunde de ene wala ko andan ende amma nelen ha madina to yahude en don jogi tawreta je jamebe faqa de be je madina man do faqalu lahum saluhum an muhammadin wasifu lahum sifata fa innahum ahlul kitab beedo do yimbe makka man de be neli yimbe beedo do beedo do dido do be bi jehe to onji madina man do cifane be muhammad man da no way da sifa mako jamebe bo fa innahum ahlul kitab kambe do dum yimbe defte wa indahum ma laysa indana be don jogi ko en jogaki min ilmi al anbiya do andal do hala annabo en fa kharaja nilabe mabbe dido do be ngurti hatta atayal madinata ha be ngari madina fasalu akhbar al yahud an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa wasafu lahum amrahu wa baba qawlihi enji be jami wato modi be yahuda go be jami be do hala annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam be cifani yahuda en majum nda sifa annabijo meden sallallahu alaihi wasallam ndano o wai e nda bo kalimaji mako yoga kalimaji mako di o wiyata faqalu be bi saluhu an salasa an salasin jami mu kuje jitati fa in akhbarakum bihinna to yecci on kuje man do fa huwa nabiyyun mursal dum annabi o annabi jo onelado wa illa farajulun mutaqawwil to o jabaaki on bo den kam goddo tan jodi do wolwatan o wala ko o tugila fataraw fihi rayakum to o jabaaki on kam ndare her ma ko rayu modon gadon no giddon fu bawi goto on baran mo to on gadan mo noy ndaro rayu modon o saluhu anil fidya jame mo hala derken zahabu fi daril awwal be jiyer zaman arandu ma kana min amrihim no yake mabbe fa innahum kad kana lahum hadathun ajib kambe do be godi yake kaye fijo derken maju wasaluhu arrajulin dawaf jame mo do godi goddo fere wanci har dunya do balangal masharikal ard wa magharibaha o yotti daga fudirde ha mutirde ma kana nabahu dume kubar mako kanko bo wasaluhu anir ruh mahu yamemo yonki do dum dume woni yonki fa in akhbarakum bidhalika to yecci on fa huwa nabiyyun fattabi'uhu kanko man o annabi jo tokkemo fa adan nabru wa ugba o fa adan nabru nabru go warti wa ugba be ugba hatta gadima ala quraish ha be jotti do quraish ko en fa akhbaruhum be gecci be bima qala akhbarul yahud be de ko modi be yahuda e gode de ko be mbibe faja'a quraishun ko en gongari wasa'alatin nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an zalika bi jami' an-nabiyyo faqala lahum an-nabiyyu ukhbirukum ngadan
ma sa'altum anhu, jango mi jaboto on ko on ko on yamima waram yastathni o ittitinai o yayi insha Allah fansarafu anhu be pirilti be dilli be accimo wa makasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 15 layla o jodi jemmaaji sappo ju lam yatihi jibrilu waranaimu bil wahyi be wayo hatta rajafa ahlul madina ma ahlul makkah hayim be makkah go puddi jotta kamulgo ha na o ino jaboto en na ni be puddi halaji tan kadi wa qalu be bi wa adna muhammadun gadan muhammadu jinanake en jango wal yawma 15 layla hande nyalde sappo ju wala ko jabi oh kat asbahna fiha in baiti hirmad la yukhbiruna bi shay wala ko yachin amma sa'alnahu anhu dum ko jamden mo wa hatta hazina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama annabi jumin hasuni makathal wahyu anhu wahyu sabitina jipake do mako wa shaqqa alayhi ma yatakallamu bihi ahlu makkah ko yimbe makkah ko bolwata der wuro dum teddi do mako o summa ja'ahu jibrilu alayhi salam ba'udun jibrilu warani mu'min indallahi azza wa jalla min indi min allahi azza wa jalla daga allah bi surati ashabil kahf warani mo be hala warani mo be suratul kahf be jawabu man fu fiha mu'atabatun iyahu de wardi be surawol majum waddi bo be felugo annabi jumin sallallahu alayhi wa sallama ala husnihi alayhim ko wadi usuni do hala yimbe makkah wa khabaru ma sa'aluhu wa waddani mu khabar bo ko be jami anhu min amri alfidyati hala bikkon be jami do wa rajuli tawaf e gorko on ganchudo daga fudirde hamur mutirde wa qawlullahi azza wa jalla e kongol jawmirawi wa yasalunaka al-ruh tammi jamguma hala yonkibo ndako ajabo tobe ni man de deni al aya bismillah na'am فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَّهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّ لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا يُصَلِّي اللَّهُ تَعَالَى نَبِيَّهُ أَلَّا دُهُكَّ النَّبِيُّ مُودُ مُنْيَل فِي حُسْنِهِ دُو سُنُومَا كُ عَلَى الْمُشْرِكِينَ دُو هَيْفَرْبِ لِتَرْكِهِمُ الْإِيمَانَ غَمْ أَتِي كَمْبِ مَنْ نُدِينْغُو بِ چَالِي نُدِينْغُو وَبُعْدُهُمْ عَنْهُ إِدَايْتَاغُو كَمْبِ مَنْ بِدَايْتِيمُو o jewnoobe be nuddina ko o waddi do o andi dum gonga kambe be cali dum derdi ko en bo o do suni do majum Allah wi mo falla allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadha alhadith asafa li yelika an ambar ma horema do mere do batte mabbe kambe ngam be nuddinayi ngewta kaado be nay qur'anu dedo yaqulu la tahlik nafsaka asafan ta halku horema ngam suno wa husnan e suno ay la ta'asaf ta metta tata metteda o taberdema metta la ta'asaf alehim tam berdema metta do mabbe bal aqlib humur risalata risalata allah yottin benelal allah faman ihtada ko moy handiti fali nafsihi ngam hore mudum waman dalla ko moy majji fa inna ma yadillu alayha kanko onni majjini hore mako o wala tashab nafsuka alehim hasarat wala tushib nafsaka alayhim hasarat tata dillin horema bara horema mere ya muhammad jawmirawo wi atamu munyu o wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha min gadi dum ko woni her lesdi do fu dum jage min gadani dunya kala kuje ko ngiden her dunya do padalla wadi dum jage linabluwahum gam min jarribobe min gi ayyuhum ahsanu amala moy burata wodugo kugal o ngien ko ngi dunya ndudo ngi andu pan marum du jage yidgo jage man bo kanju wadi noy yimbe anda don jahan jana e janataake maha sare de do timmina mbo ina fayin biya kay de ka wodai egga ndilla sera wuro fayin mbo ina do man ndilla gal do fayin jotta gam tajam kadi atappan gallo atappan dum ni on jomirawi min jaknindu min gadi jaagi hermaru ha min giya moy woni bo indo mo woni noy nyiddin moy woni bonno o ay annahu ja'ala ad-dunya daran faniya jomirawi dunya do dum sare reore de timore
muzayyanatan bi zinatiha za'ila ndujak norandu be jage marubo timmoje wa inna ma ja'alaha darul ikhtibar alla wadi dunya do dum sare jarribago yimbe ha dum hiya komoy noy wadi la dara qararin na dum sare tabitigo na dum sare dumago sare dunya kam fa qala ta'ala jawmirawi inna la ja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza min gadi dum ko woni her do maru do min tammi wadgo dum noy sa'idan juruza warta dum babal lamgal non yimbe ngada ko gadi fu nyalde fere tammi wadugo tawa ko mahol wala fat jawmirawo dirba dum balles di man mandi tagge wa inna musiruha min gartiran dunya do bizinatin ila al-kharabi wad-damar kayru be jage maru fu min nattinandu fu maru min gartirandu dum babal gotal non la yambutu sa'idan wala hunde fu fudata her maru wala yantafi bi wala ko wala ko goddo naftorto be maru wa sa'idul jurus kanjum bala alladhi laysa fihi shajar wala nabat ko ni sa'idul jurus juzur o hunde on babal on lamgal wala lekki wala fungo ala tara ila qawlihi ta'ala ayi kongol jawmirawi awalam yaraw anna nasuqul ma'a ila al-ardi juruza kadi be ngi ay min don cogga ndiyam ha lesdi latindi labdi donna fa nukhriju bihi zar'an min gurtina be ndiyam majum do awre ta'kulu minhu an'amuhum dabbaji mabbe nyama wa anfusuhum e ko e mabbe kambe bo be keba ko be nyama afala yubsiruna be on gi atana ko waddiri aya ka ha olla en ko woni yo jurus do ba wi go babal on gal wala madi gal wala fungo bismillah am hasibta an ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba id awal fityatu ila al kahfi faqalu rabbana atina min ladunka فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا هذا أخبار مجمل من الله تعالى عن قصة أصحاب الكهف دو حبر كوب دو ورني اندو قصة أصحاب الكهف فقال سبحانه جومي راوي أم حسبت يلك أيكنا يعني يا محمد yelika ayki anna ashabal kahfi andu yimbe kahfu yimbe nastube logol gol warraqimi e inde mabbe bindade har inde mabbe bindade tariha mabbe bindado do kanu min ayatina ajaban ha ayaji amin dum hunde kayefirena ha amin nadum kayefi ha alla kam nadum hunde kayefi wodi ko alla wadi dudum burata kuje ashabul kahfi niman du woni ay laysa amrun ajiban fi qudratina lodo nadum hunde ka e fi reher bawde amin wa sultanina e lamu amin fa inna khalqa as-samawati wal arda wa ikhtilafi al-layli wan nahari wa tashiri ash-shamsi wal qamar wal kawakib wa ghayri dhalika min al-ayati al-azimati ad-dallati ala qudratihi ta'ala a'jab min akhbari ashabil kahf andu ha allakam nadum hunde ka e fi re ngam bawde jawmirawo subhanahu wa ta'ala jawmirawi bawde amin be bawde amin minin tagi asaman be lesdi minin gadi lutugo jemma be nange min elti wato nange be lewru min gadi kawa al-kawakiba kode wa ghayri zalika min ayati al-azimati dallati ibgo ayaje ma pindije kolloje ala qudratihi ta'ala do bawde allah aajab buran khay buran margo kayefi min akhbari ashabil kahfi do khabar yim ashabul kahfi wallawi khabar ashabul kahfi kam hama ko dum hunde famar de mere wala ende yotti sam wa amma al-kahfu amma ko wete kahfu dume wete kahfu fa huwa al-ngarul fi jabal kanju woni lowol her hosere wa huwa alladhi laja ilayhi haula al-fitya fityatul maskurin maskurun kadi o kal lowol majum on
derke en ɓeɗo ɗo nder lowol man ɓe nasti ɗum, nder lowol ɓe nasti kangol ngol wiyete kafu. Wa amma raqim, amma ko wiyete raqim, fagala awfi, awfi wi ko heɓayr Ibnu Abbas, huwa wadin qaribun min ayla, ni Ibnu Abbas ka wi ɗum wadiwol gongol feere ɗon ha les ayla. Qala bahak, amma al kahfu fa huwa al ngar, bahak bo wi ko wiyete kahfu kam ɗum ngar, ɗum lowol. Warraqim bo ismul wadi, ɗum inde wadiwol. Wa qala sa'id ibn jubayr bo wi raqim ɗo lawhun min al hijara, ɗum alluha gaɗakal be hayre. Katabu fihi qissasa ashabil kahf, ɓe mbindi hera ɗon qissa yimɓe kahf. O ɗo man on woni kanjum wiyete arraqim, ɗum babal on ɗum hayre tapare ɗum windinoy o hunde ɗo. Konguɗi tati ɓe gaddi, nam. Summa wada'uhu ala babil kahfi, ndeɓe mbindi ɗo ɓe ballino ɗum haa noyi haa de dammugal kahfu man. Qala ibnu jarir arraqim fa'il, ibnu jarir at-tabari imamul mufassirin, kanko bo ha ndaren ko o hooci herka ɓe mbiɗo o bima'ana marqum, o wiyo ko woni raqim ɗo ɗon wayi do wasnu fa'il, bima'ana marqum hunde windande. Kama yuqal, bana ɗum wiyete maktul gatil o bara wato baraɗo ɓe mbiya ɗum maktul. Wahtarahu warraqim alkitab, o wi kanko kam ko woni raqim ɗo binda ɗum. O ɗo on ibnu jarir hooci, kanko woni imamul mufassirin. Wa qawluhu ta'ala, kongol jawmirawo wi is awal fityatu ila alkahfi, wakkati nde derki en majum ɓe gari ɓe mooɓi her lowol kahfu. Faqalu, ɓe mbi rabbana atina min ladunka rahma, ya Allah hokkumin daga her maɗa hinnaye. Wa hayyi lana min amrina rashada, siryana min fago e fi amin kanda. Gi'en derke en ɓe doggi ɓe dina maɓɓe, dina kam sorratake. To en gi goɗɗo sorri dina mum kam, nden kam o anda ko o nuɗɗini. Dina wala gabil, o wala hunde on goɗɗo sanjata be dina. Kanjum waɗi nde ɓe tawi ɓe ɓillama her dina maɓɓe ɓe gurti. Yukhbiru ta'ala an ulaika alfitya, jawmirawo ɗo andina en haala derke en ɗo. Alladhina farru bi dinihim, ɓen dogguɓe be dina muɗum en, ɓe doggi be dina maɓɓe. Min qawmihim, faago e yimɓe maɓɓe. Li alla yuftunuhum anhu, ngam tata yimɓe maɓɓe pitina ɓe. Yimɓe maɓɓe ɗon ndewa labbi, ɓe ndori ɓe ɓe mbi kamɓe bo sey ɓe ndewa labbi, ɓe doggi ɓe acci yimɓe maɓɓe. Fa harabu minhum, ɓe doggi yimɓe maɓɓe. Falaja'u ila ngarin fi jabalin, ɓe doggi ɓe jehi ɓe cuuɗoyi ha nder hoosere. Li yahtafu an qawmihim, ngam ɓe cuuɗo yimɓe maɓɓe, ɓe ndewa jawmirawo maɓɓe. Faqalu hina dakhalu, ɓe mbi wakkati nde ɓe nasti lowol ɗo, rabbana atina min ladunka rahma, ya jawmirawo amin hokkumin daga her maɗa hinnaye. Ay hablana rahmatan tastaruna an qawmina, tasturuna an qawmina, hokkumin hinnaye a wirna min faago yimɓe amin, o ta ɓe gi amin, ngam to ɓe giɓe ɓe pitinan ɓe. Wa hayyi lana min amrina rashadan, taskitana min faago e fi amin kanda. Ij'al aqibatana rushdan, waɗu wattam amin kam kanda. Kama jaa fi lhadisi, bana wari her hadise. Wa ma qabaita lana min qaba'in faj'al aqibatahu rushda, ɗum ko a hoddiri do amin hoddirore, waɗan min wattam man kanda. Ɗo nder do'aji annabijo min sallallahu alayhi wa sallam. Wa qawluhu ta'ala, kongol jawmirawi fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, min pi dow noppi maɓɓe, bimana jawmirawo ɗannini ɓe o hooƴi yonkiji maɓɓe ɓe duuɓi limlimnaɗi, sinina adada duuɓi limlimnaɗi. O alqayna alayhimun nawma, min cakkiri dow maɓɓe ɗoygol. Hina dakhalu ila alkahfi, wakkati nde ɓe nasti lowol ɗo, sinina adida, wato duuɓi limlimnaɗi. Summa ba'athnahum, hoti min ƴummini ɓe min raqadatihim tilka, faago e walago maɓɓe go. Li na'lama ayyul hisbaini, ngam min anda nde nder geɓe ɗiɗi muhtalifaini fihim, luruɓe her maɓɓe ɗo, ahsa lima labisu amada, moye wawi limgo deyde ko ɓe jooɗi ɗo disde man. Ay ahsa adadan, wawata limgo deyde duuɓi labisu fil kahfi, duuɓi ɗi ɓe jooɗi her lowol ɗo. Ngayatama labisu, kempe no ɓe jooɗi o ngam nde ɓe ƴummi kamɓe ma ɓe jokkiri hakkunde maɓɓe. Ɓe mbiyayo ɗum en gaɗi ñalde, ɓe bo mbi kayi fajiri en mbalinoɗen jotte nde ɗum asiri en gurtiɗo ɗum ñalde woore o ni. Bisimilla, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqq,
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وهنا شرع في تفصيل القصة هذا هو سيدم نستي واتو وانجنان قوين قصة من دانو المسالوري قصة أصحاب الكهف وشرحها إشرح ماجب. فذكر تعالى جومرا وأندني أنهم فتية كم بيرو دم دركئن أي شباب دم دركئن وهم أقبل للحق من الشيوخ كم دركئن كم أورا تجابقو غونغا دو نوتئن بيبي لغا جورنغا تجتاكو تغطو ونو مونيري دو هنده چطلوم ها أو لورتو سيمو جومرا واتو مويا نهيرو سيمو الله هندي كنجم انتواتا يمبي ون موبي تو بي مونيري دو هنده حابي لورتو كاي سالي مسيب تو دم مونيري دو هنده kanjum niman owi wahum aqbalu lil haqqi min ash-shuyu kam derken burata jabgo gonga do ndotin alladhina qad ataw bin latibe betibe wan gama sufi dinil batil bin latibe nastube der dina ka fewre wali hadha kana aktharul mustajibin lillahi ta'ala wa li rasulihi shababan kanjum burnal jabibe noddandu jawmirao e nelado mum do atawa dum derken wa amal mashayikh min quraish amma ndotti en quraish ko en kam fa ammatuhum bagu ala dinihim burnal mabbe ka fu lutti do dina mabbe walam yuslim minhum illa qalila silmay der mabbe sey sedda wa hakaza akhbara taala an ashabil kahfi banni jawmira wa andini yimbe ashabul kahfi annahum kanu fidyatan shababan kambe do dum derken famarbe fa amanu bi rabbihim be nuddini jawmira wa mabbe i'tarafu lahu bil wahdaniyya be qirti be tawhidul rububiyaro o be anditi jawmirawo mabbe goto wa shahidu an la ilaha illa allah be cedi bo dewetedo wala sai allah be cedi be anditi tawhidur rububiyya be anditi bo tawhidul uluhiyya o wazidnahum huda jawmirawo min besdi be kanda wagadista dalla bi hadhihi al aya hakika dalli do rake be aya kado zidnahum huda do wa amsaluha e ko nandi maka ngairu wahidin min al a'imma tana goto der modibe kal buhari wa ngairi bana buhari e tana mudum min man dhahaba ila ziyadati al iman wa tafadili be bana buhari na waddi wato hadiseji duddi ngam ha o tabitina yo do imana kudo besdoto e ustoto ngam biiden wodi wodde fere goddo non o wi'e kanko imanaku mako jibrila o jibrila e ndepo huwata to awi mo non je suis musulman non pratique